Winndere. C'est normal ko foti won gueɗe gotel tan en gondani wiide nden ko cadre gon non sukaɓe hannde ɓe kamɓe ɓuuri wonde cadre ɓe nden ɓe de ya fom mawɓe nden waɗano politique ɓe nden noon jangde ɓuuri hedde nafoore jom certificat tan dañan mais so haali farais cikkata ko moɗɗo defte ɗe cira grammairien sukaɓe joni aɗa yaha jaaɗa université dañ diplôme docteur agrégé tawa so haali français a nantani français mo haalata donc hannde min kamɓe ɓuuri hewde hannde yallah yo ɓeyde ɓe kewi to banggue limore mabɓe kamɓe ɓuuri hewde humpitu hannde par ce que jangde mabɓe woɗɗi kamɓe ɓuuri hewde karallaji kamɓe ɓe kawre karallaji kese galano nden ɗum fof alano nden ɗum fof ko jamanu mabɓe hawri hen kamɓe kawri kadi e jogogal joni nokkuji ɗi ruttitima e miskineɓe nden ko état central c' est à dire ko laamu tan wonnoon taƴa ina jippina less mais joni laamu ngu addi acte 1 acte 2 ha enen acte 3 eɗen jogui ko wiyete département eɗen jogui commune aji yimɓeɓe artirama e mumen no jogorto koye mumen ɗum waɗi sukaɓeɓe taadeɓe puɗɗima hewde joni te ndema natti hewde joni sukaɓe meɗen kay jangde gonata taade koɓe jangoɓe ɓe jii ɓe nani ɓe jangi ɓe paami ɓe duttitima e nafoore mabɓe hankkadi ɓe jiiɗi kamɓene firtude saabu ala ko mbaɗi goɗɗum liggueyaji ɗi mbeɓaɗi natti hewde hankkadi kadi eɓe jiiya politicien waɓe no amen ni nde mbaɗani ɗum no meccal ni sa yiiɗi dañde hunde sa yiiɗi wonde hunde mbaɗa politique kamɓe sukaɓeɓe kamɓene ɓe ƴetti ɓe ndewi lappol ngol ɓe mbi ɓe jiiɗi nadde donc gueɗe ɗiɗi ɗe fof no kawri hen eɓe jonti eɓe poti wadde ɗum eɓe coyni kadi nafoore mabɓe hannde foti iwde tan ko toon ɗe gueɗe ɗiɗi ne tagui ɓe wadde ɗum waɗi mais noon noɓe mbaɗirti politique ni kam min jogui fedde no wiye réserve kañum rendini sukaɓe étudiant ji gonɓe Dande Maayo ɓe foof hitande fof e lewru goto mboɗo waɗnaɓe conférence ɗo université ɗo holli min de naten politique ko suka min woni duuɓi sappo e ɗiɗi responsable département de Podor e responsable région de Saint-Louis guila Pal ha Demmankani mais minen noon mbaɗirta politique ni wonani min mbaɗirta ina wawi noon ko jamonoji ɗi certi minen emin ganno koyamen emin jiiɗi koyamen emin teddini koyamen mais sukaɓe joni ndewa tan ko caggal mawɓe mumen so mawɓe mbimo ƴatto oɗo ƴattoɗa ɗum so mbima fi oɗo piya ɗum so mbima weddo oɗo kayƴe beddoɗa ɗum minen wonano min ganno politique minen emin mbawini rewde mawɓe min taaro ɗumen min kormo ɗumen min mbaɗan ɗumen ko min jiiɗi foof mais noon ndimago amen e neɗɗagal amen ngal ɓe ittata ɗum min jogui ko fedde amen emin libre ɗe koyamen kamɓene eɓe libre ɗe koyamen ɗum waɗi sa ƴeewi premier conseil régional de Saint-Louis Abdourahimane woni président min woni premier secrétaire conseil régional c'est à dire gueɗel amen ngal min kam 1990 ha 2000 min jaɗi so Abdou Diouf naati Paal kala neɗɗo jiiɗomo son wiyanima ya nandanata taw sukaɓe ko ɗum nafata hufde parti mumen hufde responsable mumen mais wona noon totte min kallis emin ƴattoɓe emin piyaɓe non minen min gandira noon politique joni o noon mata ko noon ala dir yallah ittanen ɗum ha politicien wona ganduɗo nafoore nokku muɗum ganduɗo ko foti daranade nokku muɗum ganduɗo ko foti yahande ɓesgu muɗum darano ɗum waɗa ɗum yimɓe fof jiito hen koye mumen yimɓe kadi ko bammal wi ko piilen ɗum ganduɗen hande eɗen poti dañde pinale seɗen mbaɗa investiture élection ngaji gonɗi joni ɗi ɓe goppu yimɓe ƴattodira piidira kaɓa jarani élection ngaji koko waɗatno ma wat joni ma wattu kadi ɗum noon yo yimɓe dañ haqqintilagal andude élection ngaji koko taƴa tan koko dawana koko waɗa dawal no wiya duuɓi joyi foof wonɓe ɗo ɓe yoɓe gonɗo ɓe ndesde ligguey o so duuɓi joyi ɗi gasi yimɓe ndewi ɗo est ce que koɓe liggui ko moƴƴi mbatten ɓe ɗon so tawi koɓe liggui ko wonno wayi walla hesɓe gaari en jiiye mumen yiyande kese en jiiye mumen bawal en jiiye mumen karalagal mbatten ɗumen ɗon lomto yo haqqintilagal yimɓeɓe won e politique wona ƴattoje politique wona gayam tumaɓe politique wona haare politique ko peeje mon fof jogui feere muɗum sa yawi neɗɗo tan taw ka heeɗaki feere makko sa heeɗima feere neɗɗo nde tan ma o haalane ko andi ko o haalanma no wawirni anne waɗa ko ƴettude aɗa tubaɓe ne jogui konngol ɓe mbi sa itti bunnogas a yeehi bitik a wi yo wecci bunnogas o totalma nogas
hay won mon gañat goɗɗo o winamade noon son kawre mbed a dartini mon jewtidi sa runtima ma naw haqqille makko kanko so runtima mo wona haqqille maɗa ko ɗum woni ngal mais wona kalis yimɓe beccindir mon fof nan ko ɗum noon wonde ko ɗum jinno hande oɗon question voilà emi semaine ari haɗano hikka élection payaɗo le 23 janvier 2022 yimɓe heewɓe ene jogii heen fayida e commune aji ɗi wadde fitinaji en tant que ancien politicien en tant que politique ɓoyɗo e politique jimmi wiide neɗɗo mo ngannduɗaa ene yeehi hawri e laamuji keewɗi hawre kadi élection ngaji keewɗi so tawino hannde aɗa wasi o population woni sukaaɓe ne koye mumen kono kadi mawɓe ardiɓe sabu ko ɓuri heen ko heewde sukaaɓe ko mbaɗata ko ene woodi heen mawɓe ko kañumen jamirta ɗumen yombat kaɗe kaari wadde meeting kaɗe kaari caravane mu rewɗo kaɗe no woniri département Matam ni ko no woniri département Podor no woniri département ji goɗɗi moni fof tous les moyens sont bons pour neɗɗo o gagnade en tant que kilifa en tant que mawɗo ɓoyɗo e gueɗal ngal hol wasiyo mo tottata population ha tengti diwanuji men ɗi somi wondani e matam yiyande politique a acci kam mata wontata ko gañu dokka hen wasiyo e mbaynoroɗa bandiraɓe tabi no mbiɗa ni ayi Senghor Lamine Gueye gondiɗo no puntodira ha Senghor heɓtilama Senghor woni ɗo ha tacciri Abdou Diouf ina funtodira e Abdoulaye Wade ha Abdoulaye Wade heɓtilama Abdoulaye Wade e Macky Sall gondiɗo ha Macky Sall heɓtilama politique gonga waɗat tan histoire uji guila dawa dawe leyɗele ɗe fof noon wona ɗo tan e Sénégal ala fof ɗo histoire politique ko rondi tan ko histoire sabu ɗum politique firti ko poɗodiral so haqqillintalagal wonani hen so yurmede wonani hen saka noon enen julɓe wonko Allah fawi dow mumen ko hormodirde ko hirsodirde ko rentodirde ko ittodirde gueɗal so tawi en battino e politique o enen diine meɗen o ko sarɗi meɗen namdi ko caɗele potani wonde hay sinno yimɓe poɗodiri ko ñalamoyel gotel arne daara tan ɓeɗɗo hobo muɗum yaha bole mum mais monen fof ne jogui hen fodde laamu ngu ne jogui hen fodde saabu neɗɗo lamorta ko fiide leɗɗo lamorta ko doole leɗɗo lamorta ko min teeƴi funti laami ɓuuri felli laamu ngu ne yo artiri jabbere muɗum so mboɗo wawi wiide noon haalpulaar mbiyata yo artiri jabbere muɗum c' est à dire kala ko mbawɗa noflade nofla taade ala ko bonnantuma kala ko mbawɗa darade saɗa daro hen yataw a yurnima ha andi no darde ma wayata yataw a yurnima ganda darde woto haaɗata sa suuti loocol no wawi suude taw fiyani hulɓini joomum mais so loocol umima tan mbeɗa fiya joomum ɗum ni kadi mba laamu woni ƴewtoɓe fiyeteɓe waɗoɓe hano piyeɓe ɓenen poti ƴewtade koye mum par ce que tane aɗa andi sa fi battinɗo sa waɗi battinɗa ke fiyede anne ƴeew ko mbatta ko ƴeew peeje aɗa andi mi hokkuma kadi yeeru Lénine uliyanoɓe ɓurɗo andirede Lénine baɗɗo révolution gaddiɗo wadde révolution e aduna Union soviétique omo jogui mawni ko no wiye Alexandre nde ɓe kaɓeten nde Sarr o wari Alexandre mawni ko yimɓe ngari mbima an Lénine en goppen ɗum ay mawni o kadi ɓe mbaɗi ɗum yimɓe rek gonɗen ko wona gonga en goppata mais lawol ngol Alexandre rewi ha wara ngol enen ndewata ɗon ndewtan gongol donc yimɓe joni ɓe aussi politicien wonɓe gonɗani e laamu ɓe yoɓe ƴeew no Abdoulaye Wade funtodirtano e Senghor wona wiyano ko fantomas o wi Abdoulaye Wade ka fantomas ɓe toñodira ha ɓenni ɗum ɗo ni yo mbaɗ masala ha sabu haɓede ittata neɗɗo e laamu ngu woni ngu hokkatama an laamu an jiɗɗo o ɓuɓde hokkatama laamu ngu ittata laamu e gonnoɗe hen ɗum noon dañan ɗum feere ganda tan no waɗi nde yontata so yonti gara namɗa yimɓe kalda e mum kadi ɓe jogo projet ji c' est à dire eɓɓoɗe wiide min de somi heeɓi laamu ngu ko ɗum jinmi wadde mais aɗa andi Sénégal probléme mum ko noon ɓe cuɓata ko neɗɗo ɓe ittat gonnoɗo ɗo enen ko ɗum firti ɓe cuɓata ko neɗɗo ɗum firti ɓe ƴewata garowo holama Tera holko wawi holɗo rewi holko wanno hanki est ce que wonko fuɗɗimade est ce que wonko golli est ce que ala
ɓe mbaɗata Amadou Tera wonno ɗo min natti yiide mo min jiiɗi ko Umar yo Amadou ya ɓe ƴewata Umar so ari o ko wawi e ko wawa Amadou hoto yara joni ɓe gonda kamɓe ɓe ittat neɗɗo o tan garowo yo ar tan ɗum noon ɗum poɗɗen waylude jaɓɓal meɗen ƴeewen kala jiɗɗo wonde ina jogui droit leydi ndi ko démocratie wiyete ko welma ya won ko wel Abdou Diouf wino noon jama o wudditi belaɗo fof yara nodda donc neɗɗo yiiɗi fof yo won saka noon joni yaaji ay joni il y a même des candidatures indépendantes so neɗɗo welama wasi jeyede parti wiya mboɗo yiiɗi ay société civile yimɓeɓe ganduɗa gonani e laamu gonani e parti kañumen goni tan ko ƴewde ɗum de moƴƴani leydi men ndi ndentuɗen ɗum ne kadi kañumen goni hakkude yimɓeɓe donc démocratie ne heewe Sénégal ko neɗɗo weela yo haal ko neɗɗo weela yo won ɗum ala leyɗele no waɗi leyɗele sa ari toon a daƴƴat a haalta ko jiɗɗa ko a windata ko jiɗɗa ko a yahata radio a yahata télé a yaltata jamma enen Allah rokki en enen gondi leydi ndi ganduɗa ko boni goni ko fof wonko mbawanɗen koye meɗen ko boni ko fof wonko ɗaccira ɗen ko boni ko fof wonko mbawɗen wadde taw hay goto wiyani hono mbaɗe ɗum noon ko haɗa ko goppen ɗum kada o woni yo ƴeew ko haɗata ko foti jaɓede ko yo woppu waɗe ko foti haɗede ko haɗa mon fof rento ɗon mbiɗa sikki so tawi en mbayi noon sukaɓe men ɓe nehenɓe eko nafataɓe ko suka gonga caɗele no goodi sa jibinama e galle a tawi bamma liggaki bande debbo joom galle muɗum ni yetti liggade ha seeri ɗum arti galle moɗon ko caɗele an ka janggoyo a natti wawde janggude sabu université ala ko caɗele ɗum laamu fof laamima ina wonde ɗen caɗele leyɗele ɗe fof laamu fof laamima ina wonde ɗen caɗele ɗum noon so suka mawne ɗum nehima e ɗum sa ƴeewi joni jibinanoɓe 2000 hana 2020 ɓe dañi 21 ans kamɓe jogori wonde donc ɓe jii laamu Abdoulaye Wade ɓe jii Macky Sall ko régime socialiste woni ɓe jiyani aɗa andi ɓen mbawi sifade ne gandi temps Abdoulaye Wade ko wonno temps Abdoulaye Wade enen kam enen gandi nden kalis ko ɗum ɗen ko fifire nder maayo nanta tan milliard uji ndi o nanta milliard hande kalis ɓuuri hewde mais hande yañirani noon foof hande yimɓe ɓuuri hiwede hande yimɓe ɓuuri rentade est ce que noon foti continuer enen fof ɗum jiɗen hande sa ƴeewi budget Sénégal buuɗi nogas fof sappo e ɗiɗi jarka e ɓamtare Sénégal ko buuɗi jeetati ɗi mbatte no Sénégal yaari ko yoɓete yimɓe ko fewnirte ɗum ɗene ko fewnirte yoɓete courant ko yoɓete ndiyam ko yoɓete impôt ainsi de suite ɗum noon hande eɗen jaara e 5000 milliards e budget Sénégal donc leydi ndi yaari yeeso sukaɓe ɓe kawre jamanu belɗo wallahi hande so ma ɓe gartan ma won paytuɓe galleji mumen saabu ko ligga e Fouta ko saabu ko ligga e nder Sénégal jokkodiral ngal courant ji mbaɗaɗi château d'eau ji ɗi ndemaji ɗi rewɓe ɓe hande batti fuuɗade batti morade saabu ɓe natti unde ɓe natti remde ɓe natti tenoyde hewɓe mabɓe hande yimɓe nan ñama ko ndemata nan ndema ko ñamata gurdam ɗam ɓeydima caɗe ittani noon caɗele ngala de mi wiyan noon caɗele ne goodi ha joni woni nokku je aduna noon ko noon tan kala nde pelluɗa baɗo mbewa ma yi mbewa goɗɗo daro yeeso ma Allah jarama jarama